Yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capantati woni Ziguinchor worgo Sénégal e to Fatick hakkondere leydi ndi ko waktuji ɗiɗi pawi hen to Paris e lamorde France. Amadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde toɓɓe mawɗe kabruji men e oɗo altine kikiɗe Sénégal waktuji caggal sumgoji ɗi sarɗiyankoji e nder wertago leydi ndi lallilal woteji ɗi no jokki haysi tawi haalullaji ɗi no keewi e nder million ngaji jeeɗiɗo windinoɓe gam wotude ko feccere e mabɓe noti hanki e nder nokkure e dambien e nder nokkuje wotirɗe ɗi ko ɗum holli suudu toppitindu woteji Sénégal holko saabi ɗum ko woni battane mum ma en gartu e nder kabruji ɗi. Mali haala waɗugol sumgoji hoorewako leydi ndi warti kadi horejo Algérie Abdelmajid Tebboune ñaguima nde sumgoji waɗata e nder leydi ndi no ɓuuri yawde e yaccade holko saabi ngo noddago mabɓe o saaha e nder kabruji ɗi ma en keɗo Adib Ben Cherif wittowo algérinajo professeur Sukko horejo duɗal jangguinowal politique to Sherbrooke Canada tawaɗo kadi e wittoɓe mawɓe ko fewti e Sahel to Université Floride dowlaji dentude Amérique. Ukraine anniya moƴƴo heɓama e ɓeydagol nguure e nder leyɗele ɗe lana ndiyam hewka nguure immima subaka altine hande nde to Odessa faade Liban gila kareli ɗi puɗɗi hakkude Ukraine e Russie ko ngol woni aranol ko lanana yalta e ndi leydi faade nokku goɗɗo ɗum heɓama caggal nanodiral cifonogal jonte ƴaɓɓiɗe ɗe hakkude Ukraine e Russie. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde bisimilla mon e kabaruji ɗi ko adi foof e oɗo kabaru puɗɗortoɗen to Côte d'Ivoire fodde yimɓe nogas e goho maayi joyo keeɓi barmanɗe e dow accident waɗuɗo saare Abidjan lamorde nde nantini o kabaru ko sapeur pompier en général Issa Sako mawɗo kon koɓe sapeur en waɗi erago nde yimɓeɓe ndentoto ha tengti e saaha ndungu to woli no keewi jaya waɗoni waɗino kadi woni hitande yimɓe nogas e joyo mayino hen fodde capantatto e goho keeɓino barmanɗe woni sababu o ko mobilaji ɗi moƴƴani laawi ɗi galda kadi walla mbiyen laawi kadi ɗi moƴƴani dognoɓe bonɓe needi siftinde ko ɓuuri 12 ujunere accident no waɗa e hitande kala e nder Côte d'Ivoire ɓuuri hen lorade ko sukaɓe heɓuɓe duuɓi 5 jaggi nogas e jeenayyi. Garten ɗo e nder Sénégal kalene haala sumgoji sarɗiyankoji waɗuɗi hanki e nder wertago leydi ndi e nder million ngaji jeeɗiɗo windinoɓe gam wotude ko feccere e mabɓe noti hanki e nder nokkuji wutirɗi ko ɗum holli suudu toppitindu woteji Sénégal ɗum noon ko gam subagol sarɗiyankoɓe hanuɓe joɗade to suudu sarɗiji fodde duuɓi 5 aroɗi Ummuba ko julle 165 wona e wotanede en deputeɓe ko ardotoɓe nder duuɓi 5 kono e ngal ɗo wottuɓe ɓen ɗuuɗali ko non andiniri goto mo yiɗa yo inde mum feññine tawaɗo e aynoɓe fedde toppitindi woteji Sénégal. min e ɗum jaknimin feewi sabu ko waɗi ko fof e orgal ngal hono campagne o mi sikkino ma yimɓeɓe jaltu gam wotoydi somi ƴeewi Benno Bokk Yakar yeewi kame woɓɓeɓe yimɓeɓe hollitina weltare mumen e orgal ngal mi anda noon holko haɗi yimɓeɓe yaltude so tawi ko kabruji ɗi goni jahani walla ko yimɓeɓe goni tampuɓe ha joni andaka ko fedde honde fooli e ɗi woteji. Benno Bokk Yakar walde politique laamu e yewi askan wi fedde lundiɓe mo be e maɓɓe no wi ko kañum fooli. Umuba e yeso jayndeji ɗi ko fewti on politique ha joni kawtal politique Benno Bokk Yakar wondude kawtal gongal na wiye yewi askan wi wallu goto e mabɓe fof ana foɗodira konngudi e yeso jayndeji ɗi ɗum ko gila hanki jamma wiide kay ko kamɓe pooli e ɗiɗo sumgoji kalen ko fewti hal haali Mali ha tengti e juɓɓudi sumgoji hoorewako laamu ngu horejo Algérie Abdelmajid Tebboune ñaguima nde sumgoji waɗata to Mali no ɓuuri yawde yeccade holko saabi ngo noddago mabɓe o saha David Baché gollidinna mbiyen bandirawo men RFI waɗi ngal namdal fewde e wittowo Algérie Adib Ben Cherif professeur Sukko horejo duɗal jangguinowal politique to Sherbrooke Canada tawaɗo kadi e wittoɓe mawɓe ko fewti e Sahel to Université Floride dowlaji dentude Amérique keɗoɗen mo firti haala makko e fulfulde ko Moussa Oumar Bari. Cet élément-là revient assez souvent. Kaɗo haala ina heewi artude e kala e saha darde Algérie ko yo laamu sariya artu no yawiri
ko kulhuli ɗi ɓe jogino gila ko ɓooyi e miijo am ina waɗi dentodiral mi wawa wiide ko yidde wawnude alay sago sabu Algérie no andi ko wiyete jeytare nde ardiɓe laamu Mali jogui kaɗo haala noon ina tiiɗi kono maɓe goɗɗito. Le président horejo Algérie o ina jogui kulhuli wasgol teddinedi nanodiri Alger e hitande ujunere ɗiɗi e sappo e joyyi kono kadi e ardiɓe kuliyankoɓe ɓe beele Algérie ina jogui coppal wawnude Bamako gam teddinde ɗen nanodiri. D'accord. Algérie ne jokki wadde bawɗe mum ngam wonde dogowo hakkunde maɓɓe koyɗe jaam ɓe mbawi tan ko duysudeɓe kono ɓe mbawa wiide ko ala e sago ma ɗum wona ina satti wadde hen goɗɗum ko wona haala tan hoorejo jagorɗo e oɗo saaha himmirani no feewi e teddingol nanodire Algérie ɗe sabu kam o yiri ɗum tan ko hono yidde heɓtude leydi ndi ete noon kuliyankoɓe no jaggi ɗe nanodira tan goni feere moƴƴere wawde addude jaam hakkunde maɓɓe. Adip Ben Cherif, professeur sukko horejo duɗal jangguinowgal politique to Sherbrooke Canada tawaɗo kadi e wittoɓe mawɓe ko fewti Sahel to université Floride dawlaji dentuɗe Amérique. Mali caggal nde talkuru nanguegol horejo kiɗo jagorɗe Mali Boubou Cissé waɗa guila ñande 25 lewru faltindu gam tumede mo jiiɓu jawdi walla ngenari bondi ko fewti sodugol kaborde konunkoɓe e nder cimtol yaltinagol hande Boubou Cissé horejo jagorɗe kiɗo nantini ala fou ko waɗi wona ngenari bondi wona jiiɓu jawdi e wiide makko nde ndu talkuru waɗete taw ko halfinaɗo walla mbiyen ko halfina ko jagorgal toppitingal min. To Cameroun société ji kewɗi na mbiyen gollorɗe kewɗe no goni e caɗele e nder leydi ndi no tawa e majje société halfinaɗo ndema blé sosaɗo e hitande 1995 gam remude e waylude condi blé e makkari na woɓɓe mbiya kaaba ɓiɓɓe jeeyaɓe e diwal Adamoya ɗo ndi mbaylari woni ɓe ƴetti pellital imminde ɗe golle gam falade ɗe caɗele guure ko haare to Ukraine saabi peeje goɗɗe ƴewama keɗoɗen Mariama Mumini. Sode blé saare ndemri alkamari ngam ɓamtare lesdi Cameroun e ko taari ndi maɓɓitamano ha jiha Adamawa hitande 1975 yimɓe 1,500 ɗon no huwa ha maare e ceede ko maɓɓitinde bo ɓurayno miliyar 15 ɗe francs CFA amma saare nde maɓɓi dammude mum digam hitande 1998 kadi bo lesdi Cameroun ukkitani sodgo alkamari ha yaasi lesdi ko waɗata miliyar 150 ha kala hitande fu hande kaɓe ha lesdi Ukraine nastini lesdi Cameroun nder saɗirmaji nyamdu ɗum ko haftani ɓiɓɓe jiya Adamawa ɓe ƴummitini kawtal ɓiɓɓe Adamawa wiyetengal ara no ɓe ƴummitina kuuɗe sode blé e ko nandi e man ban saare tanikam laati no saare tappugolare nder Adamawa nde maɓɓama kadi mobgal ara waɗi jonde asawe e alat ƴaɓɓiɗe ɓe cuɓi ardiɗo maɓɓe colonel Bobbo ɓe tokkal mum no ɓe darana kuuɗe ɗe nonnon bo haqqeji jiha Adamawa ɗuɗɗi ɓe daranta ban soyde kuuɗe derke'en soyde jarfu jangirde soyde mawɓe ha barikiji gomnati soyde laabi e ko nandi e man ardiɓe ara joƴƴinama je duuɓi 2 kadi hakkiloji fuu ɗo yeeyitani ɓe. Mariama Mumini, Yaoundé, RFI. anniya moƴƴo heɓama e ɓeydagol guure nder leyɗele ɗe laana ndiyam heew ka guure immima subaka hande altine to Odessa faade Liban gila ko kareli ɗi puɗɗi hakkude Ukraine e Russie ko ngol woni aranol ko laana yalti e ndi leydi faade nokku goɗɗo ɗum heɓama caggal nanodiral cifodiral jonte ƴaɓɓidde nde hakkude Ukraine e Russie keɗoɗen humpito Aissatou Ly. koye yamɗi jeegom silmaji 17 laana inirteke razoni iwi to maayo Odessa to en faade Liban ene e nder laana ka hakke nogay e jeegom tunuji makkari ko noon humpitiri he jagorɗo Ukraine kalfinaɗo ma handi walla mbiyen ñibdi e Twitter jagorgal daranigal hande na ko Turki kañum ne andini hade ka yettade Liban ka rewan talata jangunde to Istanbul ha kandare ka fuɗɗo jokkude lawol illa lebbi jeegom ko hare ndi fuɗɗi hakkunde Ukraine e Russie ko ngol woni aranol ko laana iwata Ukraine yaha nokku goɗɗo ɗum saabi wonani weltare mawde e hewɓe yeru hoorejo fedde ONU e hoorejo France e ko nandi hen siftinde ɗum so heɓama ko saabe nanodiral cifannogal ñande 22 lewru ƴaɓɓino ndu hakkunde Ukraine e Russie e ballal fedde ONU e Turki fandare nanodiral ngal woni leyɗele awa hebde nguure ɓiɗinoko toon to Ukraine so diwi laana razoni ka laaɗe 16 goɗɗe baɗɗe nguure kañumenne ene poti immade to maayo Odessa.
Aissatou Ly fedde leyɗele Europe beltima no feewi e kaɗo laana ko iwi toon to Ukraine ngam fade to Liban kono ɓe kolliti dendangal ko yewtidano hen yo horme no hannirtani. Yamde 17 silmaji cappande nayi Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Baro. Pilol men hande tayre nogas e goɓerde ko mbiyeten talisman brisé Kwame e police en ɓe jottima darkoyi e hulde lana police en ɓe yottin professeur Oumar e diftiɓe mum ɓe foof Kwame wi yo acce kañum ardo yara sese suuɗo e nder majjum mo yiiti ɗo tawa ɗo jangguinowo makko professeur Oumar ana joga. Hande altine e yewtere on tottama konngol on gaddi mijoji mon ko fati alhaali Guinée caggal nde seppo fedde FNDC wonno sabu boneji kewɗi e nder leydi ndi koye taskaram lawol gandal e nedi timminirten tedduɓe. En garat joni e talisman brisé pilol men hande ko taƴere nogas e goɓerde ko mbiyeten talisman brisé e francinkore Kwame e police en ɓe jottima darkoyi e hulde laana police en ɓe yottine professeur Oumar e diftiɓe mum keɗoɗen. Le talisman brisé, épisode 21. Polisi ɓe gorom mbaɗi fof ko ɓe mbawi beele mi wasa yiitude professeur Omar e bawɗe am min tan. Tu restes ici. On va s'occuper du professeur Omar. Kono feere maɓɓe nde ne hulana. So men ndewinde men kistata professeur o wona kadi jeerende nde. Et le professeur Omar, le fin du goût va le tuer? Ko waxtuuji nayi tan heddani men fi dandugol professeur o. Ko ma mi yalta e o kaso mo ɓe coki kam o. Qu'est-ce que tu veux, Kwame? Mi jaɓni policiɓe ɓe soktude kam. Mi yalti. Joni miɗo ɗo e nder jiip maɓɓe faade wendu darkoy. Le talisman brisé. Nathalie e policijo ɗuɗa tikkerejo o no jooɗi ɗo. Mi fota juumude. Ok. Kwame? Oui. Tu connais vraiment le campement de la Grande Mare de Darkoy? Kwame, on t'écoute. Il va faire nuit. Tu sais où aller? Oui, je connais. C'est loin, pas de route. Mais le plan... Nous sommes 15 policiers. Nous avons un hélicoptère. Mais l'hélico, c'est... Dis-le, c'est dangereux. D'abord, nous allons encercler le campement. Encercler? Satade. Pour la Jeep, c'est difficile. Ensuite, on appelle le fin du goût. Mais non, il connaît. Il part avec le professeur Omar. Il va partir, Kwame. Kwame a raison. L'hélico, c'est dangereux. Le fin du goût va paniquer. Il va tuer le professeur. Et toi, Kwame? Qu'est-ce que tu veux faire? D'abord, je vais au campement seul. Seul? C'est dangereux. Puis, je cherche le professeur. Ok, mais on est à côté. À côté? Oui, on est juste derrière toi. Il y a une voiture à gauche et une voiture à droite. On s'arrête à 500 mètres du camp. Kwame continue à pied. Attention, pas de bruit. À 500 mètres? Oui, on garde les jeeps à 500 mètres. Puis, on avance à pied. On reste derrière toi et on entoure le camp. Ensuite, quand tu as prévenu le professeur, tu reviens et on passe à l'attaque. Attaque? Pas de surprise. C'est trop dangereux. Les hommes sont armés. Je crois que c'est clair. Clair? Des questions? Moƴƴi, joni non ko nde feere hesere. Ko adi, d'abord, mi sorno mi naata e d'accord nde mi yiita professeur Omar. Ok, on est à côté. On s'arrête à 500 mètres du camp. À côté? Ok, sera. À 500 mètres, ɗum woni mètre ji temedde joyi. On est juste derrière toi. Il y a une voiture à gauche et une voiture à droite. Policiɓe ɓe e jiipuji mumen keddo caggal am. Goto to nano, goto to ñaamo. Puis, on avance à pied. On reste derrière toi et on entoure le camp. Heftiɓe cato d'accord nde taw miɗo ɗaɓɓita professeur o. Ensuite, quand tu as prévenu le professeur, tu reviens. Refti mi haalda e professeur o mi arta. Mi sifano police o hunde nde aɗo ɓe kebla ɓe jana e maɓɓe. Il est exactement 20h50 à ma montre. Kwame, tu as quelle heure? 20h50? 9h moins 10. C'est parfait. J'ai la même heure. C'est parti. Tu peux y aller maintenant, Kwame. On part dans 3 minutes et on laisse 200 mètres entre nous. Je suis prêt. Courage.
Et bonne chance, Kwame. Kono wodan jeyaɗo moƴƴuɗo balloyowo mo dartade caɗele ɗen haa o foola ayɓe makko ɓen. On neɗɗo no jogii awdi mbawdi walludema haa wilita kadi. Eyo, d'accord de nenato. À quelle heure est-ce que le diéta arrive avec la rançon? Ici à minuit. Nathalie, je vois le camp. Tu es sûr que le diéta va payer? Sûr et certain. On va bientôt partir avec l'argent. Et on va rentrer riche à la maison. Il est déjà 9h passées. On a le temps. Je vais leur envoyer un nouveau message. Allô? Il est 21h15. Allez au village de Zigberry au nord de Marcoy. À 23h, je vous indique le lieu exact de l'échange. Attends. Mais qui surveille Omar? Il ne fait rien. Il est attaché dans la bâchée. Il sait que cette nuit, il va être libre. N'a-t-il pas faim? Donne-lui à manger. Pour son dernier repas, je vais lui donner un chapalo. Comme à ce pauvre Kwame. Ça va le faire dormir. Ils sont combien, Kwame? Ils sont 3. Moïi, professeur Omar Neto. Qui surveille Omar? Il ne fait rien. Il est attaché dans la bâchée. Il ne fait rien. Himodeji. Attaché. Nehapa. Holton, dans la bâchée. À quelle heure est-ce que le diéta arrive avec la rançon? Ici à minuit. Si lui bébé no fadi chotti gungu hakkunde jamma. Joni ko waktu nogase go e minitaji sappo e joyi. E waktu nogase tati. Be kalanat police bébé to kalis o yobete. Pour son dernier repas, je vais lui donner un chapalo. Himbo yidi yarnoyde professeur Omar Bere bonde nde. Ndaren to o fayi. Professeur Omar, tes amis seront bientôt là, avec l'argent, et tu seras libre. Voici pour ton dernier repas un bon chapalo. Eyo, himo ender jipto, chuddado e bas o, la bâche. Yen. C'est toi. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes. Le Talisman brisé. Hande e altine yewtere on tottama kongol on holli mijoji mon ko fati alhaali Guinée caggal nde seppo FNDC wonnongo sabu boneji kewdi e nder leydi ndi kettoɗen jiyande mon. Ba Umar Boubou Nouakchott eɗen mbawi wiide ha joni koko wonno Guinée ko dictature gonnoɗo to no ɗum tan jokki wonde toon e nder leydi Guinée so tawi yimɓeɓe ene kaaɗe heɓɓe hujjaji mumen e nder leydi ndi mbaɗa sifoji ɓe piye ɓe jaggue manam hono coke ɓeɗo mbare ɗum jogorani nawrude démocratie walla potal yesso kadi oɗo saaha joni ɓe poti laɓɓinde ɓe gandina ɓesguji ɗi holko ɓe goni e dow min to banggue happu mabɓe moni mudde bo ɓe poti joɗade ɓe mbawa tottirde laamu ngu civil kono en jii e gueese mabɓe wonde kanko Mamadou Doumbouya o fadi tan ganduɗa hoore maɗa ko jalkitade laamu ha tiiɗi ndeke noon ko yimɓe coynino e makko firti aadi mo yimɓeɓe coynino e makko yakare mo joguiɗo e makko ɗo eɗen mbawi yakare nde koko tesi oɗo saaha joni idi pam sappo ngo FNDC yuɓɓinno dañani ko jiiɗi ko pittali jeehi hen cuuɗi dumbirɗi keewi yimɓe nangaɓe ko adi foof colonel Mamadou Doumbouya ko tagnomo ummade ko ɗum tawaka e makko en paami kam maro tagi mo derguide laamu Alpha Condé tan ko yidde laamu kono kam wona yidde yaltinde Guinée naaɓe e torla mo gonduno ɓiɗɗo leydi so tawi wonko mettuɗum e leydi yo acce yaha seppa taw ko seppo jamyamo haala hakke mum kono wona kala ceppuɗo nangue ware udde nani leyɗele mawɗe ɗe mbaɗi haalande wonde colonel Mamadou Doumbouya e laamu mum kutorima ndolago teddinani hakke innamade Diallo Samburu Cambu faate leydi Guinée hande colonel Mamadou Doumbouya kam ko sikkano e makko ko kam walla ko yimɓe jaɓɓorinomo sanga nde o ittuno Alpha Condé wona ɗum kam tawa e makko o sansi jaɓɓal sona ɗum leydi Guinée hande manki hitande mataw ko lewru wotour ha joni aɗan jooɗi hay hunde a haalani ko etene ko leydi ndeñinde ala caɗele ha joni a ronkama yahal en gandi kam ko ittirno Alpha Condé ko yidde joɗade hay déjà o fuɗɗima warde hakke yimɓe
tedduɓe on jarama e jokkude heɗade refi fulfulde to karalagal oɗo kikide ko Diawo Sali woni toon en jettimen jarnimo joni en timminirata taskaram lawol gandal lenedi jareten hen ko banimen debbo Oumou Ba.